baba dotti en ala yaram waldema yaran ko sambiradam odo mari solli di barka odo mari nayi di barka. Hande jango do wadda non himbe tilimbe bako wowi hande bo en do wondi haddo be tilimbe meden dido goto daga Bamako Mali on man warani en dum debbo didabo majum bo dum Amadou Bakary e ko hande jango wolwanta hande jango do ha wolwango hala ko larani gargajiya ngam majum mi do ha jabba gobe goto do goto Aissata Sidibé a jabbama ha sudundu hande jango. Mi yetti assalamu alaikum bandirabe am fulbe e Cameroun. Je suis Aissata Sidibé, comme malien, je suis styliste, je suis Njango, et puis encore je suis présidente de l'association pour le Debo, je suis Fulbereube, je suis présidente de Modo. Awa min gettima be wargo ha nder suudu baba Amadou Bakary bo waɗo moɗon ha fahinta Ahmadou Bakary min jaɓɓake ma ha suudu ndu hande jango. Mi jaɓi assalamu aleykum mi yetti on ɓe jaɓɓako am fahinta ha suudu TBS hade dey siriya men kan mbowi waɗugo hande e janggo ɗuɗɗum ɗo wiya wayriyam ha de dey siriyaji man amma min kam mi wayrayɓe ngam wayrego ɗum laati to ɓe giyatano am sam miɗon no wanga wakkati feere de dey ɗum min ganno tilim ɗum ɓe lornanno ha de dey yakeji kuuɗe amin ɗe saali e jotta man bo min ɗo tokka wato dow komin ganno man ɗo min ɓesdan yaako yeeso wala komi fistanta on kadi on nattan mi faamuko ɗum. Naam e badiɗɗiraɓe mi tammi on giide de wondaɓe haɗɗo be maɓɓe min soggiditta wato soggorde meɗen nde ɗo wato sappinde wato al'ada be wato tabital al'ada bana en mbiyata ko ma tabital pulaku ko tabital fulfulde no girruɗon fu mbi on ɗum majum fina tawa kanjum joƴini amin haɗɗo hande be Aissata Sidibé. Aissata Sidibé moyjo woni Aissata Sidibé? Aissata Sidibé woni Aissata Amadou Sidibé e Aissata Hamadou Sidibé e Aissata Aminata Cissé. Mi malien e mi pullo ɓi pullo tanirawo pullo ma joom ɓiraɗam e miɗa jeeya mofti nder Bandiagara mi pullo ɗo fa hoote. Naam Amadou Bakary hawtade be wasilaji saɗuɗi ha ko en andi hade de ko ɓe hokki en julde nagge wato ha nder Cameroun ɗo tutawal majum ɗisama ko yata wato lebbi 12 ha wato berniwol Gawdere ngam majum miɗo yela fodde ko en fista goɗɗum feere be Aissata Sidibé en jahan en dara seɗɗa de ko sali wato ha nder berniwol Gawdere ha ko larani wato julde nde nagge daren ma.
Naam derɗiraɓe on daari hande de wasilaji ko sali ha gawdere Aissata ha ko larani hande julde nagge fodde ko en jaha yeso Aissata ɗum yi hande an a waɗi wasilaji hande ha ko larani wato tummuɗe pefaɗe hande de koli koliji ɗi a wati ha pawne maɗa ɗumejum goyima be waɗugo ko nandi be banni ko waɗi kam wadde ni fina tawa neɗɗo ko pinɗa so tawɗa ɗum fay so ɗum boni ɗum bonɗum no an ka ɗum moƴƴurema wona haala sa Allah wallima yiɗima waɗima pullo a fini a tawi a pullo an ka a ñaaɗi Allah na yiɗima par ce que a iwi iwdi moƴƴiri a hana hersirde ɗum aɗa hani holtinde ɗum hande jii fina tawaji kewɗi an dara majjude ko sabi majjinen fina tawaji meɗen ɗo ɗum joni hoɗum ɓuri ko ɓurɗum ngarɗude ɗon joni e debbo homo laninto fa ɓura joni no goɗum no ɓura Aissata Sidibé kammari hoɗum wona dannewol wona ngari kammari fina tawa o ɗum warde e kotone ɗe mi fa warde e kaŋeji ko gattum ko e allubanaji ɗi e warde tumbude kosanɗe ñeñaɗe fa ngarɗi andi sa yiɗi hoorema a andi hoorema ko tawɗa ko a tinnoto jokka ɗum kolla ɗum nden a wawi ñaƴude
les bandira ma awayi ñaaɗire les siŋaji heddiɗi ka sa yeggiti hoorema a yeggiti to iwɗa a anda ko woni iwduma a anda ko woni fina tawa maɗa mi wawi wiide a perdi a majji wala laamiɗo wina maayi laamiɗo ya maayi nani kay donc mi yi ɗum eɗum jogi importance ka min noon ɗum Allah hokki kan ɗum gila mi peetel onon wi peetel gila e cukako am ni min tan mi lannorto gila mi anda fay hunde fa hande Allah waɗi mi ñooto e nder golle stylisme wonmi ka mi wiya alhamdulillahi rabbil alamina mi yettan Allah e nuraɗo mum kammari ɗeɗo kotone e ɗeɗo fina tawam o yidde ɗum wat so duniyare fu yiɗi kam hande donc min mbiɗa ñaƴari fina tawa mbiɗa ñaƴana ɗum mbiɗa yiɗi ɗum mbiɗa ñayra pulaku to pulaku woni fu toon gonmi nam e aissata miɗo ñaƴana wato miɗo jingana e pulaku bana wigo ahmad bakary ahmad bakary hande noyi a yi hande ha jawɗodugo ma wato be bana oɗo tilimɗo wato mo e bamako wato e aissata sidi be hande joguitiɗo wato fina tawa an bo a jinganowo fina tawa mi andi mi jinganan fina tawa nden bo hande ɗo seyo mi wontiri ha mi wala wato kalimaji ɗi mi wawata wurtingo seyo am hande yiidugo goɗɗo on pullo ba am gonɗo ha Mali o wara min ɗon gondi nden min bolwan wolde hoore to min ƴamtotiri min keftan mamaji amin goti ɗum ɗo ɗum seyo masinta ha am e ban fahin tawgo wato minin fulɓe o wona Mali o wona Cameroun min pat ɗabiyaji amin goti kuuɗe amin gote pulaku amin gotel to kanjum ɗo ɗum seyo manga kanjum min ka wato mi heɓata kalimaji ɗi mi wawata sikkugo ha dedei no mi nanirta seyo man e aissata sidiɓe en artande onon e daroɓe mbadi DBS tata yejjite deydey bindi moɗon on windana amin min janggana ɗon deydey ko salata ha wato less mbadi amin wato mbadi ndi DBS TV fodde ko nden aissata sidiɓe e hande deydey koliji ɗimin guiri e ɗe tummuɗe peefaɗe hila jogui hay jollo e ɗum ɗon ko ɗihoy gokkoy e ko en andi wona horde feefade ɗum ɗon fof ko mamiraɓe meɗen joguitirino ɗum fi kilantaji mabɓe ɗin e tawti noon an ha joni hila jogui wano ɗum ɗo no inne wano yonkorde piiji goɗɗi ɗin ɗon e ko on no waɗirɗa joguirɗa ɗum ɗon ha fayda fewde ɗo ni a andi yaafa par ce que kulle noon ko helata noon ka andi hunde fof ko jiɗɗa e aduna to mbawɗa yaade fuu min mi wawi mi naɓi ɗum ha nder leydi iraneɓe ɗum nasara est ce que iwde Cameroun warde iwde Mali warde Cameroun ɗum hana tiɗorde kam surtout Cameroun leydi pulaku noon mi wawi waddugo ko am mi wawi mbiɗa tawa ɗo ko Cameroun ɗiɗo a Mali mi ummidi ɗiɗo fu Mali mi ummidi e ɗi mais ɗum ɗo marwa ummidi mais ɗiɗo fu so gaddum ɗum par ce que enen fof en goto en fof en aada goto en fu hunde wotere ñayrente donc pulaku fof ko goto noon donc wonɗi tawmi nder Cameroun ɗo wonɗi ittumi e nder Bamako ila hollutude noon daraja muɗum kanjum nam e aissata sidiɓe ka wolata ɗo innuɗa ko a ñotowo e ɗuuɗi heewi en andi a wiya ɗo ardani bo hande ko larani wato rewɓe e hande ko nandi e maɗa e ɗumejum hokkima himma wonango wato ardiɗo rewɓe koma ha waɗugo sana'aji goɗɗi feere ko waɗi so mbiɗa waɗa ñotogol e golle muɗum mbiɗa jogui atelier am de couture mbiɗa waɗa ɗum e par ce que min mi wi mi daraniɗo pulaku mi ñayre pulaku mi yiɗɗo no pulaku yarta yeeso dingande ɗum donc mi ƴeewi mi tawi ley pulaku o rewɓe fulɓe miɗen tampi miɗen jogui sukullaji min ngala walloɓe min ngala tomin kalata ɗon tomin wowlata donc rewɓe fulɓe ana mari probléme ngaji kewɗi dow ɗum par ce que andi pullo debbo fulɓe eɗen jogui diina eɗen jogui semtede donc fulɓe rewɓe amete law gila ɓe jonayi ɓamede ɓe anda fay hunde ɓe natan e dewgal ɓe wara ɓe wona toon ɓe waɗa ɓiɓɓe tan ɓe andana duniya ndu hay fof ko yarata hen donc ƴeewi tawi enen hakkillo men ana ɓuuri ɗum
andi pullo so jangay ana jogi hakkille wana hala so jangi ndem ɓuri ɓeydan yaade yeeso ɗon ƴeyi ɗon rewɓe fulɓe ana mari ɗon probléme ɓe gollata miɗen jooɗi ley suudu tan min ɓamete law min gara gaɗa filanta a waɗan ɓeyndu tan timmiya wala golligal donc ko woni mi wi debbo pullo ɗum ɗo association pour rewɓe fulɓe tan no wallirte wonɓe nder ladde e fa so Allah walli en ɗum laatake international mbiɗa yiɗi par ce que ɗum fuu ɗum haala pulako o ni dow muɗum woni andi pullo debbo ana jooɗi ley suudu tan gollata yata sella golleya donc ɗum na tiiɗi miɗen kaani kay hayso min jaltata sella min gaɗaya min golleya ɗum min kuwoya miɗen kaani wallede yalla miɗen keɓa gollirɗe nder ha suudu amen andi debbo waɗnaka yaltugol min mbawa yeddude diina par ce que sa wiya pullo ɗin ɗo fof won nder pulako min jeddata diina ɓe worɓe muɗum hokki ɗum e ɗuɗɗo e yalta ya golla so gorko ma yardike aɗa wawi yaltude ɗaɓɓita kuugal golla so Allah waɗi gorko ma yiɗa e ɗum hande aduna o fini yona ko ɗo mbiya a yalti a golla a wawi gollude ha nder suudu maɗa ɗon nder saade ma tawa yaltay donc eɗen mbiɗen mbawi heɓde machine ngaji yogaɓe so ekkitike ñoongo yogaɓe ekkitade e sabunde moƴƴinde sabunde en eɗen jogui ɗo artisan e ñañoɓe peeji golliranɗe juuɗe fa heewi ɗe Afrique rewɓe Afrique jogui ko wawi wallitirade andana aduna o fina neɗɗo sa gollay a wana fay huna marete donc hande ɓe hani wallude minen rewɓe surtout rewɓe fulɓe worɓe amin e babiraɓe e bandiraɓe en worɓe ɓe acca min golla hayso min jaltata min jaa sella min golla ɗum waɗa so association on mbimi association debbo pullo no fulɓe wallirte andi so debbo wallama galle wallama so galle wallama dende wallama so dende wallama leydi ndi fuu wallete so leydi wallama duniya wallete donc debbo goto wallugol muɗum ana wawi wallude aduna fuu Aissata Sidibe ɗum ɗo ko wowluɗa joni ko a wi kon ko ɗum ɗon yalti e hadis annabijo ko wi kon ko debbo woni aduna ko wiɗa kon si debbo wallama ko ɓay ko kanko woni dundere nden ɗaɗi ɗin ko kanko ko fuɗata kon haray kadi licce muɗum no finna e pindi haray rima funkalloje ñameteɗe ko ɗum ɗon falane Ahmad Bakary hawtade be Aissata Sidibe o wolwani en haala ko larani kawte ko'e hande be kawtal maɓɓe ngal ɓe wiyata wato kawtal ngal pullo debbo bana no o wiri kanko ardani ngal ngam majum hawtade be ma Aissata Sidibe miiɗi en jaa en darade de piiji ko sodel ko kawtal ngal pulako ha lesdi Cameroun ɗo waɗa haade de yaksiji muɗum daren ma kawtal ngal ko ɗo waɗa ha Syria kaɗo ɗum jamdi gotel e minti 10 on ardiɗo lesdi Cameroun Paul Biya yetti ha jawleru jaɓɓama to saare laamu lesdi Cameroun ha berniwol Yaoundé ngam hofnego barka e hitande hesre hawtade e wakili en soja en e mawɓe woɗɓe taweteɓe ha nder lesdi Cameroun ha berniwol Yaoundé ñande 9 lewru aranderu hitande 2014 ɗo ɗum fu majum bakin geɓe 30 on wi barka e hitande hesre ha mo Allah ɓanti daraja muɗum Paul Biya ardiɗo lesdi Cameroun ha arandejum laati ɗum sénateur en dow ardungal mawɗo maɓɓe Niat Marcel Njifenji e ko tokki bo député en wato ha saare assemblée nationale dow ardungal Kavayege Djibril président jo maɓɓe e ko tokki bo laati ɗum wakili en feere feere taweteɓe ha nder lesdi ndi dow ardungal nayibi wakilijo arandejo bitiɗo Amadou Ali
ɓawo ton bo saare sawariji jogitirgo resku lesdi Cameroun e nden bo tokki mawɓe saare kita dow ardungal mawɗo maɓɓe biyeteɗo Alexis Dipanda Moyle. nder geɓe ɓurɗe teddugo ɗo tawe yebre Janvier RDPC dow ardungal Jean Kwete e nden bo mawɓe ɗuɗɓe ha ko larani Janvier nga taweteɓe ha nder jihaji lesdi Cameroun. nder maɓɓe ɗo tawe lamiɗo Fumban Ibrahim Bombo Njoya e non bo El Hadji Baba Amadou Dampullo jawmu télévision DBS latinga arandewa bo e ngota ha ko larani marugo bolle asili en leddi ha nder Afrika cakari e ha ko larani jambiyaji luttuɗi bo ɗum Bello Buba Maygarimo UNDP kanko tan dari ha jayawri jambiyaji majum. kawte ɗuɗɗe wi barka e hitande hesre ha ardiɗo lesdi Cameroun. mawɓe cuuɗi jangirle mawɗe wato biyeteɗe université kawte saare filoɓe e mawɓe ɗuɗɓe mariɓe jayawri kamɓe fuu ɓe waɗi salande maɓɓe. e ɓawo ton bo Edgar Alain Mebbengo wakilijo mo suklani soja en kanko ɗo wi yebre ko larani soja en général en colonel en e mawɓe woɓɓe bo ngam wiigo barka e hitande hesre ha ardiɗo lesdi Cameroun. e tokki bo kudiɗɗiraɓe ɓadditinaɓe ardiɗo lesdi Cameroun saare sécurité nationale suklaniɓe ɗaɓɓirru ɓe fuu maɓɓe ɓe caali goto goto e bo ɓe safotiri e ardiɗo lesdi Cameroun. moftorde majum waɗi ko ɓurata sa'ire woore ngam wi'ugo barka e hitande hesre e nden bo nde laati moftorde nde yejjitittake ngam bo ɗum woni arandejum be saare kawtal sena. jonta kam gite fuu hooti ha hitande 2015 ngam barka e hitande hesre be tammiɓe wonugo fahin be ngendam e wonɓe ha laamu. Naam e derɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV on gettama ha dede wasilaji ɗi on gadi bindi moɗon ɗi on bindi min getti on min ɗo mari haɗɗo ni Zainabou wato Zainabou a wiyana ɓi Alaji Haliru wato ha nder berniwol gawdere a woni a yetti suudu DBS be waɗango ma wasila ka gawdere a laari ɗum seynima nonnon en ɗo mari Bilkisu kayum bo ha jiha nder Douala ɗo a wi a woni a ɗo yetta DBS TV be dede wato siriyaji ɗi min gaɗi min ɗo mari Amadou Tidjani a wiyan fu a jinganowo kuje gargajiya larugo kuje gargajiya ha nder DBS TV ɗo fottinama ngam majum a sottinay guite ma ha siriyaji ɗi DBS waɗata nonnon min ɗo mari haɗɗoni ya'u an bo daga Nigeria a woni a wi ha radio gotel a huwata ngam man fottugo be DBS TV ha berniwol Adamawa fottanima masinta hawtade be ƴamɗe ɗe a nani ɗum ƴami laamiɗo fombina min gettima ya'u radio gotel daga Nigeria min gettino noon himɓe Gembu fu a hofni ɗum e ha fahinta en ɗo mari windanɓe en haɗɗo ko larani Habibu a wi an bo e Doualayel a woni aɗo jingana fulfulde nonnon be wonɓe heedi ko larani Likop sobiraɓe maɗa ɓe fu maɓɓe a hofni ɓe aɗo andi ɓe accay larugo DBS ngam man aɗo tiɗɗiɗini ɓe ɗo larugo DBS TV nonnon DBS TV ɗo laare jihaji fuu miɗo mari haɗɗo Yaya Diallo nonnon hamme konne ha Gabon Libreville Gabon a wi aɗo wati hakkilo dow DBS TV a accay larugo DBS TV daga Mali ha yetti Libreville Gabon on fu mon on gettama nonnon en ɗo mari haɗɗo ni wonɗo Côte d'Ivoire kanko bo o wi inde makko Hassan Diaby ha Côte d'Ivoire min gettima be watango DBS TV hakkilo min ɗo yela ha ko tammi warugo en windidiran ha dede ko larani wato peral amin ngal internet min mbiyata ɗuɗɓe windi ha ɗo ni en potay en jangana ɓe fu woɓɓe feere ƴami haala dina inchallah haala dina min horanan on ɗum ha ko larani wato femtitingo islama ɗum tan mi jabago on ha totton inchallah ha ko larani ƴami moɗon ɗi dina ngam majum min ɗo tokkitini shirya amin ka hande e janggo be wasila yimɓe ɗiɗorɓe ɓeɗo fodde ko nden en jaahe en jaroya chete e shaiki dawara en garta ha jonde men nde ɗo en tokkitina shirya meɗen ka hande e janggo. Shayi kokkohi sembe e njamu. On heɓan shayi man nder kantinji mawɗi e pamare, nder gure mawɗe e pamare. Sete e shayi jareteki ko ndey fu.
hande duuɓi ɗuɗɗi on ko hajja Aissatu ɗon nder ndemri e durgol nden kam na ɗum majjiru on nde o lamminama ardiɗo kawtal biyetengal Sodelko suklaninga ndemri durgol e yarugo al'adaji yeeso bariki wariwɓe ha nder département Mayombere nder jiha Adamawa. ɗo man kadi be seyo e nder welwelo on oɗo wiya kawtal Sodelko waddani ɓe wato wallinde mapindire ha nder kuuɗe maɓɓe. ngam man kadi o waɗi wallinde ha ko lahani ngesa gene dabbaji e ngesa butali bo. Ngesa gene je na'i nyamata kanjum on min artiri min remi hectare ɗiɗi hande duuɓi 5 bo min ɗo huuda. Min on président départemental Sodelko ha Meganga. To dalila alaji baba ɓe wati am président départemental wala ko mi anda leñol pat min hawri leñol ɓe min meeɗay fottuko pat hande min hawrti min derɗiraɓe. Naam, en jaroyi sete shayi amin ki dawara hawtade be yigo ko en yino dede ko Sodelko waɗi ha jonde muɗum e miɗo yahata on Aissata Sidibe fodde ko en garana ko heddi ko joni Sodelko e mi yi a watti doloke Sodelko a ñoyi a watti doloke Sodelko ngawdere a inni Sodelko no welima ha feƴƴiti tawi noon tabital pulako e bilital fulfulde no ton kon ɗum wiyata en fi Sodelko ha Sodelko mi weltiɗo sanne ko mi wari e Cameroon mi nani haala Sodelko mi weltike sanne a andi min hande habde ko gondumi ko pulaku no donc so mi iwi Mali ana wiye fulɓe won Cameroon min kam mbiɗa andi mais yimɓe Mali hewɓe anda ɓe pulaku ana Cameroon pullo Cameroon hulta pullo fuu ɗum mi tawi ɗo Cameroon mbiɗa weltani Sodelko sanne. Sodelko gollini pulaku tampani pulaku holli hono pulaku wala andi bawɗo waɗa initiative moƴƴina walde ko wallata tan pulaku kañe nagge e pullo probléme ngaji mum ɗuɗɗi darontoɗo ɗum hande les duniyar no les fulɓe heewa wana haala e wiye neɗɗo goto waɗa initiative mum moƴƴina walla wiya mbiɗa walla bandiraɓe am fulɓe min o neɗɗo mi wawa yobde ɗum par ce que fay somi andamo mi yeymo mi wiyan min mi walli par ce que mi e makko fuu min haɓre wotere kaɓorɗe wona gotum andi homo fuu ko wawi watta sa ara jogui jawdi ma a walliri leñol ma a golli sara jogui duwaw lobbo a waɗi duwaw e leñol ma a golli a faami so ara jogui ɗum honno min no gaɗanmi ni hande mi wala jawdi mi wallira pulaku ka mbiɗa jogui hakkilla lobbo e dow pulaku mbiɗa jogui yidde le yonki e pulaku mbiɗa holla ko woni fina tawa pulaku ɗum woni bawɗe an donc Sodelko ɗum so golli ɗum nder Cameroon golli ko hani e ñaƴani pulaku duniya du fuu nani ɗum Sodelko mbiɗa yiɗi ɗum baba am andi min baba am Amadou yiyete donc mi yiɗi o waɗa kam représentant Sodelko ha Bamako min naɓa tan Sodelko par ce que Sodelko ɗo mi nani inde mum welde ɗo fa hande Sodelko tinno ko wonni e pulako Allah wallu en walla ɓe walla Sodelko min ka mi Sodelko no mi naati e walde me association o mi won hen na Amadou Bakary hande an fu aɗon nder membre en Sodelko e ɗumeji yigo ma hande goɗɗo umma daga Bamako o wara hande o hosa tutawal Sodelko kanko fo wiya o nasti welimo o yiɗi bo on wona hande kanko o lattata jaygol Sodelko ha lesdi e wato Mali ko a wiyata en dow majum ko wiyata min kana Sodelko daga en tigganga bo dabare men be anniya men fu na Sodelko huɓidina duniya fu e nda ɗum jotta en gi goɗɗo garɗo daga Bamako o hotan bo o hotida be tutawal Sodelko o yaha o ɗisana amin hatton minin bo hande kam min ɗon mari goɗɗo mo min andi oɗo dari darde amin hatton fulɓe ɗum ba o wi hande o hollitinare fulɓe
o holli kawral fulɓe ɓe umma e ɓe ngoni pat to ɓe ngari ɓe potti ɓe andidirɓe ɓe wotuɓe wala koɗo hakkunde maɓɓe ɓe diwtotirta ɗo ɗum hunde wonde masinta ba jotta ndamo o wari ha men amma bato en andinomo daga o pamaro ɗo hunde hayɗinide sam en mari ha fulɓe e ngam majum mi tawi goɗɗum feere ha mako wato hunde himmiɗininde nde o wi kawral rewɓe be tinare rewɓe fulɓe ko jooɗi fu ɗum rewɓe tiniɓe hande ɓinguel to ngel eltaka ni ɓe mbiyan debbo dadirawo mako on eltaymo en tawi rewɓe men kamɓe ɓiroɓe kosam kamɓe defoɓe kamɓe tenoɓe ɗo pat ɗum kuuɗe rewɓe meɗen e ngam majum bo hande en tawona en ngari en nasti nder jamanuru en kawri be leƴƴi goɗɗi feere en mbiya en jofan ɗabiya meɗen debbo hanayi jooɗa ha saare non sey o tefa ko o huwa o anda kanko aynata ɓikkoy kanko eltata ɓikkoy kanko suklanta bo leñol to leñol woodi nden kamɓe ƴama moye wiyete dadirawo kanjum mi tawi hunde man nde fottaniyam e ɓesdata wiigo bo Allah hokkumo tinare o ɓesda ha dow ko o huwata heɓa o wallita kala rewɓe fulɓe fuu ha duniya e kala mo mari haaje tokkangomo bo na hil pullo tan kala mo yiɗa biya pullo be yaakeji pullo fottani ɗum ɗo fulaku ɗo maɓɓitani ɗum laawol nastoto hutiniran be fulɓe. Naam, Amadou Bakary e Aissata Sidibe ɗo ko en wolwa goɗɗum feere mi yiɗi en yaha en laara ha deydey kuje ma waɗeji ma je a waɗata en yiya ko a waɗi wato ha hande ko larani an bo siriyaji maɗa ɗi a wallirta pulaku ba noon a wiri ha ko finatawa a wiri naam finatawa ndarema finatawa Aissata Sidibe. Senegal
Naam, ɓawo larugo dede fina tawa Aissata Sidibe. Aissata Sidibe, ɗumejum on a heɓi ko on to heɓuɗa ngal ɗo tiiɗal innumi kon to saggitiɗa ɗum ɗo ko waɗɗa kon haray fina tawa on la jogiti ɗum ɗon e ɓernde wotere jungo goto kon to heɓuɗa o dole ɗen. Ok, andi hunde aduna fuu ko gollata e duniya fuu wajibi tampiri ndi neɗɗo sa tampayi ɓe wi sa muñay curki a heɓata yulɓe ma yiite donc min fa hande mbiɗe woni e nder tampiri ka tampirin ko noon mbiɗa yiɗi tampiri ndi mbiɗa ñaagana ɗum par ce que nder tampiri ndi komi heɓay fuu mi heɓan inde lobbere mi heɓan biyoɓe Aissata na tinni e pulaku fay so yiɗa Aissata e mbiyan Aissata omo tinni e pulaku omo habda e pulaku ɗum tan kay mi nanan ɗum hande so mi maayi joni e haalan ɗum caggal am donc mi wiya alhamdulillahi rabbil alamina mi yettiran ɗon Allah e mi e hoora mi gollam ko jeyata ko fuu déplacement ko mi yata fuu e duniya mi wiyata so mi yeehi toon mi heɓan yiɓɓe kam jiiɓe pulaku tedduno e pulaku ɓe wallata kam mi wiyata ɗum ka min jogii mi gollan lebbi tati lebbi nayyi so mi golli komi heɓata ɗum mi waɗa billet d'avion to mi nani ko pulaku kawrtal woodi fuu e duniya so mi noddama ana wela kam mi noddama mi neldama billet am mi yahan mbiɗa seyi ana wela kam mbiɗa ñaƴira ɗum ka ko mi noddaka so wiyama fulɓe fuu nodda mi domata wiide ha mi nelde billet ma fan waɗen non mi gollan ko gollumi ko ceeda mi ƴettata mi sooda billet am komi watta ko fuu kuugal ko jiyoton ko fuu mi waɗana hoore am par ce que komi waɗi ɗum leñol am ballanmi ka mbiɗa wawi somi dawi mbiɗa heɓa toon walloɓe satu e yiɓɓe pulaku darontoɗo honno no ma noon ni joni an a walli aɗa yiɗi pulaku aɗa andi leñol a noddi kam mi wari nder émission maɗa hande Njango mi wowli wonɓe nanan kam hande ɓe yi kam mari maɗa woɓe yiide kam ɓe faamay Aissata hon woni Aissata hande ɓe faami o woni Aissata donc mire barkine andu dow ɗon a walli kam ko mawɗa wallirde kam donc mbiɗa wiye tiyabu maɗa mi welti sanne e Aissata woni noon kadi e jejjitali babirawo meɗen Alaji Baba Amadou ɗan Pullo ko kanko kadi koko jingi kon o waɗi ko Cameroun ɗo fof ko DBS tum woni e wolde pulal fe on ɗo ni min tawa et puis DBS kay ko international ile wiide DBS kay mbiɗa andi ɗum DBS mbiɗa andi ɗum fadde andude onon pat mbiɗa andi DBS e miɗen weltani ɗum
sanne to pulaku woni e duniya fuu hande ana weltani DBS par ce que DBS ne walla pulaku eɓe waɗa langue fulfulde tan eɓe darani ɗum donc so fulɓe keeɓi hono ɗiɗo chaîne ngaji heewi en mbiya alhamdulillahi donc DBS nan ɗo mi refa hande eɗen jotta DBS Allah ɓeydu DBS yeeso Allah wallu ɗum no heɓa wallira pulaku. Naam. Aissata Sidibe hawtade be arɗa DBS jantuɗa tunnanɗa ko Amadou Bouba Diallo innuɗa noon a inde makko inde baba makko Amadou tawi noon tigguɗo mbadi ndin kadi ko Amadou Baba wiyete on wiyata noon e ɗum ɗo fof tawde noon ko kadi ko Camerouneɓe par ce que haray so wiyama Diallo jama ɓurna fof no darirde ɓawɗa andi mimire weltani baban Amadou Sanne ɓe mi nani golleji kewɗi ko golli wonko ɗum e holla baba Hamadou on mbi hoore makko nde ana jooɗi dow ballaji makko omo andi hoore makko o ɓi pulla noon o ñayri pulaku o hersina e pulaku golle ko huwata ko fuu miɗen nana miɗen jiya miɗen jettimo dow ɗum fa hande Allah hokkumo sa'a Allah hokkumo gurdam e cellal no wallirta pulaku no wallirta sodel ko no DBS no yarta yeeso fuu miɗen ñaagui Allah wallumo walla kala alsilame fuu jiɗɗo wallude leñol ngol e andi Amadou en ɓe ɗum mi wiyata ko wana Cameroun baba am Amadou wana joni fuɗɗi gila e nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam Amadou en e gollani ko moƴƴa koɓe waɗi fof na moƴƴi ɓe joyi en yurmede ɓe joyi en teddengal ɓe joyi en balligu donc so Amadou waɗi ɗum ɗum juwata minen min mi andi Amadou en par ce que mi andi baba am no worri Amadou fuu mami yi mi andi joom moƴƴo ɓernde joom gollo e kuugal lobbal donc so baba Amadou waɗi ɗum o waɗi ko tawi min jottimo pullo ɓi pullo Allah wallu pulako Aissata ta woynamde Amadou Bakary en ɗo wara ha ragare siriya meɗen e ɗumejum a wiyata ha bolle maɗa ragareje fodde komi jaɓɓita Aissatou e mbadiɗiraɓe laroɓe DBS ko a wiyata en ha jonde ndeɗo ɗo inchallah taka ha Aissata maniyam ɗo ka wodi komi wiyata tuti mi mana Aissata fahinna to nam ɓawo man mi heɓa mi hofno derɗiraɓe e de derɗiraɓe amin wonɓe ɗo ɓe wonɓe dayiɓe ɓe mayerleje ɓe min heeɓi ha nder leñol ɓe ha de soɓiraɓe Allah yaafuɓe kamɓe man ɓe fuu kadi Allah yarubo de kuugal ngal en kuwata sariya meɗen ɗo Allah wangal yaha yeeso e de ko en bonni hatton Allah yaafo en e de ko en moƴƴini bo Allah wallu en ɓesda moƴƴingo nam Aissata e mbadiɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV en ɗo gondi be Aissata Sidibe en ɗo yaha wato nanugo kalimaji mako ragareji ha jode amin ndeɗo nde hande e janggo hawtade be jaharle mako Aissata a neeɓi Cameroun ɗo aɗo numa fahinta a ɓeddan wato ñalde ha nder Cameroun ɗo nakko aɗo dow salago hande mbiɗe Cameroun ɗo hande woni mi waɗi lewru mi warino ɗoni fijo nayyi julde nayyi to Abbo mi gayni ɗon mi yeehi Marwa e yalwata Marwa premier mi yeehi toon hande mi wari Douala mi wala ɗo kuugal Douala mi war hay hunde waddani kam so wona DBS ɗum waddi kam nder Douala ɗo hande donc mi wowli e DBS mi yewtidi e bandiraɓe am Cameroun miɗo welti miɗo seyi donc mi jewtiɓe fuu no ɓe yiɗiri kam noon nord Cameroun no yiɗiri kam noon min ɓuri yidde ɓe mi yeehi Ngawdere mi yeehi Marwa Garwa mi anda hoto ɓuri yidde kam donc miɗo weltani Cameroun mi andi pulaku na jogiiɗo sembe pulaku na jogiiɗo semtende pulaku na tinni e Cameroun donc fulɓe Cameroun oɗon mbawi ñaaƴude Allah ñaaƴini on
parce que oɗon jiɗi pulaku oɗon balla pulaku. Naam, donc mi yetti Cameroun fou dow ɗon. Naam Aissata, on nani rewɓe fulɓe Aissata wimon e pulaku on jingana pulaku ha woni fu nden nden tata yejjite bo keddiɗiraɓe mon on hawra hoore on fu mon on wona gotum on huwa dow lawol gotol on ekkitina ɓe deydey ko mbawɗon fina tawa moɗon bo tata on yejjita bana laamiɗo fombina wi ko mo yejjiti fina tawa mako wato o fotan be mayɗo ngam majum Aissata ay Sidibe ila fala ɗumannade salminde woɓɓe wonɓe ne ƴewde yaasi leydi Cameroun oui ndara télévision ɗo caméraman on voilà salmina ɓen ɗo fof mbiɗa jowta Afrique fou mbiɗa jowta Europe fou par ce que min Allah walli kam yiɗi kam mi laatike pullo mi yiɗi pulaku dow ɗum duniya fou yiɗiri kam donc mi wawa indude ɗo inde neɗɗo goto mi wiya mbiɗa salmina ɗum tawaɗo fuu wona ƴeewa kam joni mi Aissata Sidibe o so Cameroun noon so Mali noon so Sénégal Mauritanie Guinée a warde Abidjan Burkina Niger Nigeria Sierra Leone Europe Afrique Asie America ɓen fof wiyana yiɗi Aissata donc min du mbiɗa yiɗi on fof mi salmini on fof mbiɗa duwano on fuu duwanon kam Allah walla kam hokka kam cellal e gurdam no mi heɓira mi habda e pulaku mi walla fulɓe rewɓe ballodiren na. Naam Aissata naam mbadiɗiraɓe daroɓe suudu DBS TV suudu ndu hande e janggo en yiidi be Aissata en nani dede ko wolwi hawtade be Amadou Bakary haɗɗoni min hofni on ni yetti on be dede wasila kan waɗani be watango amin hakkilo e dede ɗo woni siriyaji ɗi hande e janggo ha woni e haadugo Aissata miɗo siftira himɓe ha maroɓe waɗima noon woni ardiɗo wato ha rewɓe bana no ɓe mbiyata wato e laamiɗo ha rewɓe ok komi yano festival yelwata ko andi mbiɗa barkina ɗon yimɓe festival yelwata fou kammari festival yelwata waɗi somi waɗi Cameroun ɗo go'o am warde Cameroun Baba Sadou waɗi kam invité o wi omo festival yelwata tawi mi yeehi laamiɗo fombina noddinomi tabital pulaku o wi waram laara Cameroun mi hawdita ɗon e festival dow ɗum ɗo art kañum e culture donc min ko ɗum gollami so wiyama mi wara mi hawra e ɗum mbiɗa weltani hen donc ɗo mi jowti ɗon sanne Baba Sadou mbiɗa barkina mo e sababu makko waɗi somi naati Cameroun ha mi yi DBS mi yi fou e Baba Issa Marwa Alaji Issa Marwa mi jowtimo sanne kanko yi kam so pulaku am o welimo o wi Aissata waɗan julde nagge ɗum ɗo ɗum woni avec Aminatou mi waɗan ziyara e Aminatou Allah e sababu ɗon hande ha mi wari Douala hande mi jowti ɗon Baba Issa Marwa mi jowtimo ɗon e kalimawol ma ragarewol ko ɗum ɗo woni ko a jewti Alaji Issa Marwa non Alaji Baba Amadou ɗan pullo e kala ko tawama ha lesdinol mbadiɗiraɓe daroɓe DBS Amadou Bakary min gettima be warugo ha siriya kaɗo nam Aissata Sidibe min gettima be warugo min ɗo yela kadi a jogan tutawal ngal ɓe gokkima ko larani ardingal rewɓe ha ɓe waɗi kam ambassadrice festival yelwata Marwa premier nam e mi jaɓi monsieur le maire Okay. Amadou Aminou mi jaɓi nam ise ko min getti Amadou Aminou min getti kala ko larata hande e janggo fou e haɗɗo min ɗo wonni be noon Fotche non e Abdoul Goma haɗo bo min ɗon ɓe chrétien foku non ɓe McDonald non Amadou ɗon haɗɗo ni hawtade ɓe Mamadou Sani ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon haɗɗo mawɗo maɓɓe haɗɗo Dale Bias o wiyete non tata yejjite kadi hawranowo amin hawre hatto Mariam Hidaya non Amadou Bouba Diallo mawɗo amin tilimɗo e non Jean Jacques Abdoulaziz Bediang min mbiyatamo e non Philippe Soté fahinta mi ɗo yetta on fuu moɗon daroɓe mbadi DBS TV ha siriya garan katto Allah teniɗo yaari on kimin kolla non kuje feere feere tilinɗe ko larani hande e janggo
Dattijo baba dotti en Allah yaram waldema yaran ko sambiraɗam oɗo mari solliɗi barka oɗo mari nayiɗi barka